Amplissade Sénégal, Galayestar, en partenariat avec la DSTV, vous présente. Pour vos pics et partenariats, n'hésitez pas à nous appeler sur le 78 308 08 81. La DSTV, la télé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين ko Allah wela so Allah wela mo hunde kon yidirni wonirta so Allah wela mo hunde wela mo jingandema kala jidda wonira ko non tigi woni jibra subhanahu wa ta'ala wadirantuma kanko tan woni kaando yettede mo hanani kadi yeddede kanko tan woni jogiiɗo jettoɗo puɗɗi kono kadi alaɗo kadi ɗo ɗe kaani en jetti jomum wela welnori ko wela to welama wela kadi ne wela en jettimo jomum suɓi suɓɗum no suɓi o suɓɗum haɓa ɗum no suɓi kadi no suɓi no jettiɗen gonɗo godal woni sirru godal hunde kala woodi e godal ngal annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nde garɗen darɗen leydi Allah di ndeka noon pulaar wi lekki ko moltiɗa ha pilɗa ñiwa fotani yejjide kin lekki ko daña fof muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam sikki ala joklinayi windere ɗo gonɗo ene gonirɗon ina wayno hande arte moɗon ko musidɗo moɗon Demba Abou Sow gorko mo cala gay gale gale yabari buke jejengo kallire gesa farba kewɗo ɗo wadde moɗon émission moɗon Faawru fouta tawi so wiyama Faawru fouta noon dendagal coñce men nalankoɓe men wamba men awlu men mabaji men foof ina coomi nder ɗum woni Faawru fouta ina rendini fof ina mofti fof kono noon aduna ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof beele aynoya kono hande hol yontaɓe hande oɗo jamma dimanche e nder la DSTV ko ñantata pulagu mbiɗen kono heewi sanne kono nder ko yuɓɓinta pulagu ko ñantata ɗum ko sinkata ɗum ko mbambagune hen mbiyan wambaɓe afre wambaɓe Fouta foof ɓen noon so tawi kalama joklinayi windere ene gandi ɗumen tawi jeeya ko wuuro Madina Gounassa wuuro siraji dine Allah jemma Seydou tan daltugo hokku seydi mari wonno ganna bacca badam nakaɓe ko toon ɓe worɓe wambaɓe yontaɓe jamanu VIP toon jeeya tawi aɓe gardi hande e mawɗo lappulo ba Amadou Toukkal ina ari dusdeɓe wondude tigui o mo ganduɗa ko Samba Coulibaly aɓe catiɓe aɓe mbaɗa suivre émission kono holɓe jootiɗen e nder plateau tawi hande ko kañum goni invité ji de marque tawi mbiyeten ɗum ko kalidou toukkal walla ba kalidou toukkal ba toon to nokku Madina Gounassa wuuro diine on heedimi banggue ñaamo kono heedimi banggam nano noon hodduno nano toon sewndu ne serka leso on woni tigui rigui ba boubou Demba Malal falil alhamdu ko kamɓe joddiɗo e meɗen kono to ari suusude Demba Abou Sow ari dusde Demba Abou Sow e nder hande émission kuccodiral hakkude Demba Abou Sow e lappol seede pulagu ko femme battante actrice développement debbo pulludima danejo koñi ɓuural ɓamtare dariɗo dadiɗo pindinowo pamminowo gandinowo jirtinowo on woni mana alhamdulillah rabbil alamina Allah Binta mana Mbodj Seydi Thioye Binta Thioye du moins Binta Thioye on haɗi andi dusde Demba Abou Sow ɗo e nder émission moɗon Faawru fouta direct YouTube direct Instagram direct Facebook eɗen jetta noon Seydi Abba Sarif mo ganduɗa ko kañum joyi hande oɗo galle gonɗo hen e France eɗen jetta caméraman meɗen no ɗo golle ɗe no hannirta ni ha aya uji meɗen keptini hande holi ɓeɗo jooɗiɓe on woni Amina Ndiaye debbo mo Agnam Goli en jejjitta noon la directrice DSTV hande eɗen gandi haqqille makko ɗo
ɓerde makko ene ɗo on woni sinnasal debbo mo Agnam Thioday ɓeɗo goni hande invité ji men hade hay hunde noon salminago adango ba kalidou toukkal calmina ɗum jowhulnayi windere ketto holi oɗo gorko bambaɗo joni holi oɗo gorko bambaɗo kettoɗo banggue mana nano Demba Abou Sow tawi ko babou Demba Malal ɗum noon salminago mon adango ko haydi eɗen garta e namdal men gadanal inchallahu rabbi bisimilla moɗon albarka Allah bismillahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim en jetti Allah no fewi jetti Allah en jetti annabi sallallahu alayhi wa sallam on mo tagiri en sababude mum en jetti Seydina Amadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu sallallahu alayhi wa sallam en jetti ceerno men sereɓe mum Cheikh Siraji Dina ceerno Alhaji Mamadou Seydou Alpha Hamad Malik no yo Allah yoɓane mo moƴƴere amin seydi babou en jetti en juuri men en ñaago yo Allah ɓoyno gurdam ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba wondude cellal duumigal hettan kanko e miñi ko en kala gallo e ɓesngu e dendagal amin ya ilahi lappol seede pulago ngol settata ko fenade hoddu mawɗo ne haalda e mun ko Ba Kalidou Toukkal Malal hoddu tokosuru ko miñam sehillam gorko bambaɗo mo jirodimi e pulago e Ba Boubou Demba Malal emin garde e mawni amin griot international Ba Amadou Toukkal Malal e hoorejo groupe artiste international Coulibaly Samba Amady Binta coordinateur aynaɓe international Demba Abou Sow ko ardi fof min jettima min jetti dendagal taweteɓe ɗo e galle he mi nani kalɗa ardi galle o mata ko goto e ahlul bayti rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydi Abba Sarif cankon e ɗon miccini min baabo ɓi Abba Sarif Haydara cankon ɓoggel Boubou Demba min calmini dendagal Madina Gounas Wuro Diine wallahi ndeysan immade e nokku guiɗo men sehil men ceerno Alhaji Mahmoudou Dialalou Dine Ba en calmini yimɓe ɓe fof ko wayno Alhaji Abou Ndiaye en Amadou Tidiane Kassé tamaman Gounas Wuro Diine ɓesgu te ceerno men kala hay goto en goppani eyyi min gari notade noddago ma min gudditiri ɗo kadi ɗo ko Fantang Diégué gam salminde pulago e andinde bandiraɓe min naati ɗo e Dakar capitale Sénégal min naatiri koto nokku gorko ede tulde gaale on woni Ba Hamidou Alpha Yero Hawyel noddirteɗo Hamidou Dieni en jiide Alhaji Hifira Djibi Ali Soro Mamadou Mamoudou Malor Mamadou ɓi Samba Ndumbe e Demba Abou Sow min calmini dendagal bandiraɓe kala jogilnayi windere nde fuɗnage e muɗnage biyowo mbime wimami eɗen gandi o saaha eɗen kuccodire arɗo fa Kounda Dialo Wali Alhaji Samba Diengudi dowlaji denduɗe Amérique pullo on sifra en joni tamaman pulago ma en garto hen min calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala taweteɗo alhamdulillah rabbil alamina Allah ɗo e leydi Sénégal ha e caggal leydi en calmini hoorejo leydi ndi son excellence Alhaji Macky Sall lamɗo joom guune o Seydi Sall Demba Abou Sow Seydi Sow min jettima noon e darde ma e guille ma e lappol seede pulago min calmini pulago windere alhamdulillahi rabbil alamina Allah bandiraɓe jogolnayi windere on naniri ni tigui rigui noppi moɗon natal gadanal salminago ngo ganduɗa jettinɗen ɗum mana lappol seede pulago nden gon salminago yettima ɓe mbimen mba e nder mba moɓe mbimen o noon ko gabbe kawe kalisi ene jalta ina jooro fayidunde e heɗade e welde noppi eɗe tuggirɗon ɗo tawi ko haalde Alhaji Massaydou Ba Madina Gounas e dendagal hilifaɓe diine aada salminde ɓe e juurade ɓe ñaganade ɓe Allah gurdam juɗam moƴƴam battande nde wonno ko kamɓe goni duñcoɓe duɗe l'islam nden a naati salminago adango jogulnayi windere calmitimama kettimama hamin gandi kadi ko hande ko en direct YouTube e Facebook e to banggue France wadɓe abonné e banggue IPD eɓen gandi aɓe kucciri e meɗen hande e oɗo saaha so tawi min jiiɗi namnadema namdal gadanal Ba Boubou Demba Malal Ba Kalidou Toukkal so tawi min garte maɗa namdal gadanal toto Madina Gounas emin gandi kay ko toon jeeyɗa kono so ɗemgal ma rifti hen lawol gongol ene weele min kono e nder ngal namdal gadanal société mbambagu hol darde muɗum e société pulago hol darde muɗum e yonta muɗum hande e hol darde muɗum wonno hanki e somin jiiɗi namnadema société mbambagu no wayeyanide société pulago hol hen ko mbawɗa haalande
seydi bakkullo ba kali tukkal Demba Abou Sow min beltima ko ardi fo ande so wiyama bambaɗo ko labbo dikko pullo samba bambaɗo Demba aɗa andi mawɓe men puyanoɗa yana ɓe cosirno kinde ɗe ko ha mbawen wurde koye meɗen kono leñol ngol ko gotol ha ndeysaan gore ken fulɓe ɗemgal ngal ko gotal pular jikku o ko goto pulago ngu woni fina tawa o darde bambaɗo e rendo guila hanki ya hande ko siftinde e softinde e jeertinde ko ɗum saabi la polsede pulago dari e wurtinde ɓe cettata ko siftinde ko hanki ko baba en mamadou mama en golluno hande sa siftinde ko yonta men hande min jeeyi gendiyankoɓe waɓe ne monni e dari e gollude min jeeya ko wayno Barou Lamine Kane en jontaɗo jomnede karasire joom saha min jeeya ko wayno Bocar Alpha Salif Samba Souleymani Ali Waw en min daro e softinde ɗumen jeertinde koto faya rentade ñaw ɓuuri safrade wona wallahi ndeysaan darde bambaɗo e rendo ko ardi fof bambaɗo hani wonde ko mesalal woni ko jokko gonga ha gore minen kalfina pinal leñol ngol wona ko Faawru Fouta wiya Faawru Fouta wallahi eyyi wadde ko wambaɓe goni Faawru leñol ngol sen tongi namdal ngal ko minen desda kala pina leñol ngol ko minen coftinta ko minen ciftinta ko minen jertata ko minen cuusnata hanki ko noon wano hande kadi ne heddi sabu ni hanki hakkude amen a Harouna Arɗo Gallo Dialalo ha gore nogas joyi ngari hande to fora ɗum waɗi eyyi maire mo Thile ni yettuno ni kadi Gamaji Sare wallahi e Seck Oumar e tamaman pulago o fof nooti minen en jiiɗi ɗo e naalanke leñol ngol gendiyanke leñol guiɗo leñol mawni men sehil men kodda Hawa Samba Dobal Abou Dioubade ha gore Demba Abou Sow darde wambaɓe ko galle o ko émission o innira ko Faawru Fouta minen goni Faawru leñol ngol gasi ha machallah ɗum noon bandiraɓe jokulnayi windere on naniri ni tigi rigui e namdal gadanal namdal ngal ganduɗa ko togui ko foof machallah o haali haala muɗum no fewi sanni saabu ko wambaɓe goni mana fawru leñol saabu so tawi neɗɗo o wiyama on ɗo garta e keeci makko junggo makko wawa yettade ɗon mo wi ko wonde gañanam ɗo kono noon deke pulago moni fof wonɗo wonata wonɗo gatta e ɓandu ma so junggo ma yettata ko ron de ko bambaɗo yettantoma toon saabu neɗɗo wawa darade wiya ko min woni kaari wawa darade wiya ko tana waɗanno kadia wawa darade wiya ko minen gonno ni ala kono noon sa yiiɗi haalnede hooli ɓen ubbitinede guiɗi jeeɓe no moƴƴi ko banno kono holɓe gaddata ko wawɓe ba kali tukkal en waɓe hen anide ba boubou demba malal en ina gaca anide cewɗi karlaɗi ina nananide ko maɓe hanki kalanno saabu hoddu ko barke woni muɗum ko duwaw woni muɗum aare ɓe mbi hoddu ko rente muɗum ko fof hen hunde fof ndeysan koko wurnono maayi konde windene baraji leggal ngal ɗo ngal wonno ɗo koko hecciɗi kono ɗo ngal hecciɗi ɗo ngal hutorama ha ngal yoori waɗama holfo casuji ɗi ko ɗum wonno koɗo wuuri kono hande so tawi ɗum yoori waɗama anide nder hoddu nguru ngu asli o wonto ɗum wonno koɗo wurno kono hande noon ɗum maayi kono hande nguru ngu wattama fewjidama fo rindinama kono ɓe mbi holko woni hoddu ɓe mbi hoddu ko anide ko holfo kanŋe saabu so hoddu hoɗi irtata ko becce worɓe ndeke noon ɗiɗo kolli koɗoji ndeke wona wiide ha ne weli tan ala ɗiɗo koɗi duwaw koɗi mana gartam hanki wonno holko neɗɗo tanirama mbaɗatno e jaabiriji hanki holko mbaɗatno holko yontaɓe men dusirno ndew saabu neɗɗo sa woni jontaɗo gona lamɗo walla gona galo kono noon alay saago de daña wawen ba boubou demba en daña wawen kali tukkal en saabu so tawi neɗɗo ala ɗeɗo wiyete ko an yontede ma nden ene yeewi a yeewe ko seeɗa aɗa andi Demba Abou Sow Cheikh Siraji dina ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba namnoma ko faati hoddu wi tawma fof ko noon ɓeydetuma hadisan gore wat noon hoddu hoɗordu kono kadi alhamdulillah rabbil alamina Allah wonto darniren hadisan koko fantan jalla kinne wona yaware kinne kay wona yaware ko fe wona hutade wali jam yurminima hakkude fulɓe e wambaɓe fulɓe mbari on kiire jam aynaɓe nayi na keewi kono ɓe gona gotum pullam ko serni aynaɓe nayi mate ko inde mabɓe jettoje mabɓe golle mabɓe ñaam golluji e ko aynaɓe jalli jeeri ciwalli waalo
ndeysan to haa to jungoore saare Samba Ala won taaniraaɓe geɗa wute monde wuto ɗo noddi alhaji jibalaji baatu geɗa wuto denndangal uuleeri so gelel baalel boyani tan sirando yelle daaɗo mbaɗo ɓi Samba boyade ndeysan ɗo noddi alhaji Samba Jangundi moƴƴo wande Mamoudou Jangundi ɗo noddi Diallo Sidi Kinal Diallo Bayel Djibriru ɗo noddi Seck Lamɗo e Dakar Baba Yel Demboy Kane ɗo noddi Giro Harouna Bilali Doro Malik jayiro manga Demba Gueladio o saha Dambela Demba Alassane Paté en Soumari Ousmane Hamadi en Sifre en jaari Demba Abou Sow ndeysan ɗum woni Fanta Gaynaɓe ɗe wallahi ɗo noddi Gadiel Ka min wiyatamo docteur Hajuji gardiɗo suudu meɗen SAS ndeysan ɗo noddi Hammadou Sammodi boɗejo nguru danejo ɓernde noddi Harouna Arɗo Gala Dialalo Rugede Siré Malal accoto leydi France eɗen gandi debbo pullo no huccide meɗen o saha ɗo noddi Bakary Aliou Dialalo Ba ɗe ko aynaɓe jaalal misamodi worɓe fulɓe ɓe mbalani gas gay puneji somi dawi yomi ñalle jaalal somi hirni yomi waale jaalal somi majji yo aynaɓe sippoɓe jaalal ko Cam Bakary Aliou Dialalo pullo no jooɗi United Kingdom pullo ko nani saare Demba Wulli Wes Dialalo Ba Bakary Aliou Gagnano Dialalo Ba pullo dokku million ngaji hoorejo heblo sukaɓe Afrique catal meɗen UK ɗo noddi Diallo Demba Dieynaba dillan Pular Ba Ousmane Sabar Mamadou Hammed Julli Paate Galo e Demba Abou Sow emin gandi won ko jiɗɗa namnade ma en kaal pulagu kadi ma en kalto pulagu kono alhamdulillah rabbil alamina Allah ne woodi worɓe fulɓe waddaɓe ñalaɗe wajibu calminemɓe ko hen ɓe jeeya ko law o haatu digiral ɓamtare fulɓe e gardugol Ousmane Bouy Amadou Aliou nodditeɗo Aliou Belel Mamadou Ousmane Abdoul May nodditeɗo Amma Siré Sidi Souleymane nodditeɗo Sidi Sako Diallo Mamoudou Diafara haatu yontaɓe leñol gardugol Issa Amadou Boubou Thioyel jam hiire mon pulago jokkuma e ndeysan ɗo fantango yahat ɗo yete Ceerno Amadou Tidiane Ba joni joni en jiiɗo message makko ɓe mbi ceerno so tawi allol mo waɗi guecce jabala firti ko client wayri arde horfinade yeeso muɗum on ceerno Amadou Tidiane Ba noon ko ceerno Amadou Tidiane Ba tokoso kono innira Amadou Tidiane Ba Madina Gounass Khalifa ko ɗo woni ɗo ganduɗa yombol are Baye Fall en jiiɗo joni joni message makko bawɗo ko waɗata ko ɓe mbi noon dabade saɗani saɗi ko daftunoɗa mo dabinoɗa ro waɗi ɗum noon ceerno Ba walla ceerno Amadou Tidiane Ba gonɗo toyte yombol tawi koɗo are Baye Fall ɗo mbeɗa min calmina mbeɗa min juuroma eɗen jiiya ɗo salminago makko eɗen gandine kadi omono hetto émission meɗen Faawru Fouta tawi hannde invité ji men ko invité ji marque gandaɗi holɗin kali toukkal ba wondude Babou Demba Malal tawi kadi ɓe gonde staff mabɓe dusɓe ɓeɗo hannde oɗo émission Faawru Fouta mo Demba Abou Sow ɗo watta e nder ɗo fantango yahata ɗo noon eɗen beltinir ɗo yete joom leeraɓe on woni tigui rigui Gueladio Sow Gueladio Sow ko ɗo woni e nder Dakaru Jajjal Jebba lamorgo makki Kumba Cimbo on joom leeraɓe sen mbimo mbiyen woni anide Gueladio Sow so tawi fantan hoɗama alay saago o siftore ɗo ɗum noon Gueladio Sow mbiɗa min calmina mbiɗa min juuroma ko noonne kadi calminirten o mo ganduɗa tigui rigui ko Daouda Samba Djourwane Sow gorko mo barkewi cilel welandiyam mo yowɗa gari ƴogoɓe Seydou Sow PDG OMB mate on jeenani mi aynaɓe cannor ndeysan ɓe fulɓe so looti almudon ndeysan ɓandu mum laaɓa so dokki ñama kala e ñagotoɗo haaji mum feewa Daouda Samba Djourwane pulla mbara hiire jaam somi naati barkewi cilel Amadou ɓi Djibi Demba Sampolle Ousmane Moussa Sadio Sangourane Abal ɓi Aissatou Demba Juma Bamol kange gaño lemɓe Djibi Oldou Bohum Dulo Kawel pullo jabɗo Boubou Demba mi nodda so Demba Bamba gorko jasarnaɗo on noddirteɗo Duga So Diallo Amadou Moussa lelawal pulagu bonnanno ko biteɗo wuro Molo Diallo Basirou Ceerno Demba Saydou ɓi Demba Aset ɗo haalidi Gambi tamaman pulago Demba Abou Sow
biyew mbimi wimami Eske binta so nodditeɗo jallel to Madina Gounass wuro diine Diallo Amadou Moussa minen en calmini gorko pullo ba Amadou Kala giɗo nayi Dawda Samba Njurwan barkewi cilel welan ndiyam yoɗa ngari ƴogoɓe professeur Baba Abdoul Mbaye gorko ma gama PDG OMVG en calmini gorko pullo o jaati o woni Dawda Samba Njurwan e professeur Baba Abdoul Mbaye to Belgique yiɗɓe golle Alhaji Macky Sall guelajo so joom leeraɓe wallahi tigi rigi o woni gueɗa so joom leeraɓe gonɗo hannde e Dakar Balak Boy Mamoudou Keita Binta Suka ɓalejo mo hersirani ɓalawol mum Abdourahmane Alhaji Bourayma Alhaji Modi Djina Gala Alhaji Lacciri so laha Hamadirou Mamad Takko Ali Besel tamaman yakare fulɓe Diallo Aliou Moutar Baruɓi Samba Boyande Demba Abou Sow bisimilla ma e ko jiɗɗa namnade fof bisimilla ma e Pulagu so Allahu lamɗo jaaɓi hade min artude e namnal ɗiɗaɓal kaw meɗen Ali Wadda to jomandu ko hande ko to jooɗi États-Unis d'Amérique gorko cubalɗo jontaɗo gendiyanke cusɗo casɗo kadi ko jontaɗo e zamanu muɗum on woni kaw men Ali Wadda gorko mo gande jawmade kono ko to États-Unis d'Amérique eɗen calmina eɗen juuromo ko noonne kadi professeur omo ganduɗa ko Bocar Dieng tawi ko gorko mo kasga kono noon hande ko to jooɗi États-Unis d'Amérique eɗen calmina eɗen juuromo jiɗɗo Demba Abou Sow kala ko waɗi ne weeli ɗum ko noonne kadi tigui rigui omo ganduɗa ko ceerno Saydou Nourou Mbengue so wiyama ceerno Saydou Nourou Mbengue ko gorko pullo jeeya ko Jolof so tawi fantan haalama noon alay saago ceerno Saydou Nourou Mbengue cifteren ɗum eɗen gandi noon so wiyama Sabourou Mbengue nen e Sinthiouɓe Jolof ina wayno kanko koye ɓeɗo jeeya mamira makko ɓe koye makko ɓen jeeya on woni Saydou Nourou Mbengue hade hay hunde noon artude hade min durtatade may namalnal ɗiɗaɓal eɗen jiiɗi tigui rigui sokhna Binta Thioye bismoɗen mo daña ko yettini daña ko yewti e fodde ko addiɓe ɗo ko inchallah ɗum noon Binta Thioye yo worɓe wambaɓe yontaɓe yo duuse daña ko jewtanɗa men inchallahu rabbi gaddanɗa rendo ngo Seydi Thioye Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe yeɓe ko ayamo DSTV Seydi Thioye woni émission Faawru fouta machallah ne wonde bandiraɓe men worɓe ɗo mama men tan wallahi wallahi est-ce que machallah kadi ko wettare e ressude mon e plateau ɗum mbiyaɓe jokku golle machallah est-ce que machallah salmini mon fof noon ɗum noon min calmitimama sokhna Binta Thioye machallah min gandi weltade nde woɗɗoyima no fewi no mbiɗa ni jinnama tigui rigui kalidou toukkal wondude Babou Demba Malal kamɓene kadi ɓe calmina ɓe beltanimama amin jinno artudema fodde eɗen gonde avis recherche goto ɓiɗɗo bandiraɗo goto majjuɗo hande kono wona hande 2 semaines walla lewru min jinno gartanaɓe nen holno ɗum sifori hay sinno ko hunde miɗiraji inchallahu rabbi jokken golle meɗen so Allahu lamɗo jaaɓi jaabima majjuɗo to jeeya e hol wuuro ngo jeeya e hol jinnaɓe makko eyyi bandiraɓe hande ko yidde habrude moɗon kono miñiraguel meɗen biteɗo Sala Dieng gorko mo Madina no ummino ko Madina ari ɗo e Dakar ndeysan maɗo o majji saɓe maintenant 24 jours o yiya ɗum de ɓoyi seeɗa yumakko noon ne wiite Diary Kebe bammakko ne wiye Mamadou Lamine Dieng wiɗo ko Madine o ari ɗo e Dakar o majji noon ko fora daral fora mo Jammugal daral fora Jammugal kadi hande o l'essence o wonɗo andi gonɗo yumakko e famille mum fof nene ɗo wallahi woni goƴƴo goni sohla kono wona 2 semaines bandiraɓe yimɓe ñaagui moɗon ballal kala to mbawɗo jiiɗen yo noddume numéro 77 555 68 77 77 555 68 77 walla numéro woni gorko mabɓe Maymouna Dieng 77 612 85 66
ƴeewgal bawɗo wadde hen hunde fof bisimilla muɗum walle men par ce que majjuri 2 semaines so lili waɗantako so ñaami hatta par ce que goƴo majjere no muusi seeɗa ɗum noon bandiraɓe diaspora sénégal tv joknayi windere on naniri ni noppi moɗon sohna Binta Thioy debbo pullo dariniɗo leñol vraiment katante batante hono ko haalɗo ko ɓiɗɗo majjuɗo no nanirɗon ni tan inchallah o ñagam hen duwuji kadi kala ɗo neɗɗo yi majjere ine laahane tan numéro aji ɗi kettoɗi ɗum aɗin ɗonere inchallahu rabbi mo so jokkodire jomumen ma on gandu holto jinnaɓe on goni ono eɗen ñaago Allah noon yo Allah kadi feññim ɗum tawa kadi ne wonde cellal kisal duuɓigal e nder hen hade amin jaayi addoyde walla so tawi publicité ne woodi hade amin jaayi addoyde publicité eɗen gandi noon wiyeteɓe KGS voilà KGS ko kisal golle si so wiyama KGS kisal golle si ɓen ɓe ganduɗa ko agence e ko tereji jeeyeteɗi galleji jeeyeteɗi kono noon ɗin galleji holto ɗi jeeyete hande e tuude adama nde hande aɗa wawi wiide Lac Rose aɗa wawi wiide Thiès e nder Dakar e nder Bambilor ha diwan Pout ha Diamniadio kala ko neɗɗo yiiɗi hen e galle ummade Pout Thiès Sangalkam Lac Rose Bambilor on ndigil kala ko neɗɗo yiiɗi hande sodde hen galle inchallahu rabbi oɗon mbawi mana nadde e site anide KGS kisal golle si inchallahu rabbi noon publicité o ma aroy so jii publicité o ko ɗon natton mbaɗon contacté ko jiɗɗon ko inchallahu rabbi kala façon terrain mo jiɗɗa an andi métrage carré terrain ko cohluɗa so jokkodiri anide kisal golle anide si KGS ko ɓen goni anide joguiɓe ɗiɗi galleji Bambilor ha Thiès ha Pout anide ha Lac Rose ɓen fof inchallahu rabbi so on gari so jiiɗi dañde galleji jokkodiri e mabɓe hade hay hunde noon so allahu lamɗo jaaɓi eɗen mbiya Cheikh Tidiane Diop e tigui rigui en jiiɗo commentaire muɗum no feewi en gandi weltare makko nde ene woɗɗoy no feewi hande oɗo invitation hakkude men e wamba meɗen tigui rigui wa Madina Gounass so tawi kadi ko lappol seeɗa pulago ɗum noon Cheikh Tidiane Diop min calmini min juurimama min beltanimama kadi yo Allah weltane Moussa Samba Sow no wawi taw ko Moussa Sambarella e to Mauritanie non shot walla so tawi kadi ko Moussa Samba Sow goɗɗo fof ko gotum eɗen calmina ɓe eɗen juuroɓe eɗen jiiɗo kadi commentaire mabɓe tigui rigui selli si miñam toon to Belgique en jiiɗo commentaire muɗum eɗen calmini eɗen juuromo no fewi eɗen calmini ɗon Lomfort de Diomon tawi kadi woni anide Seydou Bocco eɗen calmini eɗen juuroɓe no fewi Abdourahmane Diallo en ji commentaire muɗum tigui rigui ɗo e nder anide émission Faawru Fouta hakkude Demba Abou Sow e lappol seede pulago ɗum noon Abdourahmane Diallo min calmini min juurimama Daouda Aw kadi aussi en calmini min juurimomo en gandi ko neɗɗo yiiɗi wawi ɗum en jii weltare makko commentaire makko ɗo hande e nder oɗo émission pattam lamo tasketeɗo e nder émission ngaji Demba Abou Sow ɗi heewi wadde ɗum noon ba boubou Demba Malal amin jiiɗi gartana amen anide e deuxiéme morceau an andi noon hol belɗi anide tigui e nder maayo mi haade min artude ma namdal ɗiɗi ɓal Demba Abou Sow so kaali toukkal malal jooɗima boubou Demba Malal jooɗima lappol seede pulago ɗo ko aadi bil aadi min jooɗota ko amin gummo taw min gartani e gaacol men ne wiye janggen pular ɗo min mbiyata fulɓe janggen pular Maymouna Abdoul Diallo ko sohnajo ceerno Ba to yombol are Baye Fall min calmini min juurimama sohna Maymouna Abdoul Diallo min calmini min golle kala sa Binta haabi nodditeɗo Diallel haabi to Madina Gounass wuuro diine debbo pullo joom gueɗal o debbo pullo moƴƴo ɓi moƴƴo guiɗo seyi lappol seede pulago min jejjita on debbo pullo yetti jaari ɗi Fatimata Ummul Seck Aljuma guente arde gore
sen garti ɗo noon pullo gendiyanke Bocar Alpha Salif Samba Souleymani Ali Waw en calmini ɗon tane Eliman Boubacar e kano wallahi debbotore ɗo en calmini ɗum jaati en mbimo kan Diallo dillan pular ba Ousmane Sabbar Mamadou Hammed Julli Paate kala ko jaaɗen kara en gartade barula min kan e Demba Abou Sow ɗo min mbiyata janggen pular anani kay gaji ɗina kala janggen pular bandiraɓe diaspora on keɗi ɗiɗo gaji gelel modi falli ne heɗiya gelel modi falli toto Tambacounda calmini min jurmo yo Allah yurmo yaafo Alhaji Tidiani an Diallo yero doro Diallo Mamadou Samba Dioblo lirɗo murtuɗo ko wuuri so moƴƴi so mayine hani waye wa innamal mar'u hadisun ba'duhu fakun hadisan hasanan liman wa ko golle jangtere caggal jomum e fulɓe janggen pular fulɓe ndenten fulɓe janggen fulɓe gollen aɗa andi so wiyama pular hankinde ɗemgal ngal ari ɗo yo jangge hewɓe mbiya holko jangge pular aɗa andi kala ko pullo haali a andi a andani jogui firo wona en kaalinana haali hunde seeɗa e ɓuure hoddu ɗum ɗo ko hoddu so wiyama hoddu ko hoɗordu kala ko pullo haali Demba Abou Sow a andi a anda ene jogui firo so pullo wima jungo aɗa andi ko firtata so pullo wima jungo firti ko jungo gonaɗo memato ɗum teni jeeya ko wallata so pullo wima yitere firti ko yiɓore ndeysaan so pullo wima nafuru firti ko nafouru kettoɗa haalaji moƴƴi naftoroɗa so pullo wima hinere firti ko henorde so pullo wima hunuko firti ko hunduko sa waɗi suuda hundat mbaɗa toon kaake mbaɗa toon lehe mbaɗa toon daɗɗuleje wadde hunuko hunde ñiiƴi hunde ɗakkude hunde ɗemgal so pullo wima koyngal firti ko koytugal so ngal teddi a jooɗoto so pullo wima sukundu firti ko sukkundu bandiraɓe kettade pullo jogui alhamdulillah rabbil alamina Allah e so haalama ɗemgal ngal ne jogui fattiro laamgo ɗo miccitini kam galo guurowo Diallo ceerno Amadou ceerno Hamme Sare Soutra e Diallo Samba Koliyaay ɗo ha fedde fulani fo e gardogol Diawo Bébé Demba Kolodi dendagal ɓi pullo taware toon Diallo hawalani pullo gelluwar sabali amanete muudu min calminino Alhaji Samba Sow tanum Samba Waali ko jami kala mi haala Alhaji Jibi Alhaji Batu Gueɗa Wuudu Barou Lamine Kane en jaƴita ɗum Boubou Demba Alhaji Mamadou Ousmane Bakary Aliou Dialala ba o wimi ba kalir tukkal bani adama ko tawi ko ɗum hani ñaguirde ɓe janggen pular janggen pular min pular mi jangi pular mi windi pular e dendagal yeeɓiyanko e men noon momin kaalɗo e momin kalani ɗo emin ñaago yaafu ene jaɓante min gandu saabu mamin jotoyɗo aɗa andi lappol seede pulago mi wima darde amen ko tati siftinde softinde jertide mamin gartoɗo e mbaɗi gondi taw ko kolli ɗi guitiruji ɗi jaati eyyi ma Boubou Demba jaggu guitare jarore pulago saabu coggu dokkal ko jarore mamin garto ɗo inchallah min jewta pulago no hannirde ni Demba Abou Sow eyyi Cissé Idrissa Sekou Mamma Cissé ko yettode Cissé ko jam sembe ko doole ɗum noon Allah jarama a jarama Bakary Toukkal wondede tigui rigui ba Boubou Demba Malal saabu oɗo morceau o naati ɓerɗe yimɓe no feewi amin gandi so wonno wayat tan ene fof en jakkisto ɗum wallahi en gari raɓe layɗay ɗum noon publicité o Amina Ndiaye addan en publicité gonen e foftade publicité o ara haysono quelques minutes après continuen inchallah rabbi émission o ɗum no Amina Ndiaye saɗa pari ten publicité o inchallah rabbi ne wawi arde inchallahu taala KGS, achat, vente et location. Nous vous proposons des terrains sur nos différents sites de Dakar à Thiès avec des superficies de 150 mètres carrés à 300 mètres carrés. Titre de libération, bail et titre foncier. KGS, nos terrains qui se situent dans ces différents sites. Dias, La Grange, cité Alimsal, Kermessar, tout près de Darodjoub. Vous avez la possibilité de payer en 2 tranches. Vous donnez d'abord les 50% et les 50% qui restent sont à payer dans un délai de 6 mois qui peut faire mieux que KGS. Nos sites qui se situent entre Diomniadio et Thiès, les règles sont simples. Vous donnez ce qui vous convient et le reste,
vous le payez dans un délai de 12 mois. Et partout à travers le Sénégal, nous sommes prêts à vous accompagner pour trouver votre site de rêve. KGS, pour toute information, appelez le 77 574 74 38 ou le 33 659 44 08 07. KGS. Allah jarama a jarama Amina Ndiaye golle ma jooɗi peewi ɗo ɗo gaddanɗa anide diaspora o publicité ko fati affaire anide KGS galleji jeeheɗi ɗum no machallah golle ma jooɗi peewi ba Boubou Demba malal wondide ba kali tukkal amin gandi noon on naati ɗo ti poyi ɗum noon bisimilla moɗon saabu ɗo welani hebbinde haala saabu min gandi leɓol anide poyi ko hunde nde ganduɗa natode pittali worɓe nde wonno ko jabereɓe yontaɓe jambriji hanki koɗanteno ɗum noon bisimilla ma ba kali tukkal wonde ba Boubou Demba malal ɗo ko mbaggu worɓe noddi ko worɓe worɓe ha ndeysan Elimane Siré Samba Demba Ali Mouta toroɗo gueɗe halwa koɗo subaka almami salli fana jom wuro nangue hoore beltinirɗo sawnurugi tala États-Unis de dendagal ɓesugu Oumariyu ceerno Nour Zaman ceerno mana Cheikh Oumar mo ceerno Basirou Hammadi Bam Tokara Mamum en calminimo Talo Seydi Talo koye noon ne siftiri en ceerno Saydou Nourou Ba mo paate galo ceernam kañum rokkimi wirde ceerno Saydou Nourou mom lemi Seydi Saydou Boubou Demba Amadou Pérez Boubou Modduɗo kanko rokkimi wirde ceerno Amadou Tidiane Seydi Ba ko aadi bil aadi hakkude men e jettiɗo Allah jettinowo Allah ceerno Alaji Mahmoudou Dialalou Dine Ba Seydi Ba ko wayno ceerno Basirou ceerno en dendagal ɓesugu ceerno men ceerno Tidiane Madina Gounas wuro Dine golle en calmini ɗon ballo leñol Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye Seydi Ndiaye Zambi kiitoy mbiɗen mbiyatamo gatamare ndungu ala gaño wallahi ala gaño Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye en calminimo Demba Abou Sow ɗo ko poyi ko mbaggu worɓe matawde eyyi holɓen worɓe holno koɗiranteno ko worɓe hanki ndeysan so daɓɓal ngal diwama towgal ngal sorama de gartiɗo tule ngala jolloɓe godani nde barmuɗo dasanno mayno nanna e gaska yendu wambaɓe awluɓe maboɓe suudu paate e sakkeɓe e lewɓe ndeysan nde way ndimagu haɓre hande noon natti pimi mbarmi wonti mbimi mbarmi ko ɗum kay ñaƴirte eyyi wadde noon Mamadou Basirou Ndiaye jobbo Mamadou Basirou Sall ndeysan Seydi Sall Mahamadou Basirou Ndiaye joom sadamji siliham ndungu Seydi Sall ceerno Abou Saydou Thiam Banjulu on woni Khalifa Imam Thiam guiɗo sehil Samba Daf Samba Mooli guelajo so joom leeraɓe a wertinirama oɗo poyi belɗo heɗade ko jaami kala jaatigueɓe ɓe Alhaji Ifraji bi ari coro Hamidou Dieyni Ba jaatigue Lappol Seede Pulago Mamadou ko hoddu wiya hoɗantamo hoɗana bada Alhaji Samba Jenguni Samba joom barke jol kange kaali somi haalani haala on pullo mi ñaami ñamade ndenne min gubbata neme Boubou Demba Samba ɓuure men ñande kala yo ñande kala ɓuure makko albarka ñande luuranka albarka ko timmata somi haali Samba Jenguni mi haala Ba Mamoudou Jenguni eyyi Ousmane Sabar Mamadou Hamed Julli Paate Gala golle Dawda Samba en calmini noon Songa Aminata Ndiaye en jettimo no feewi en calmini Binta Thioy hande kanko ari mana yonure émission Boubou Demba Abou Sow kanko hande woni leelawal émission o wallahi marawde kanko lewlal émission wallahi ha gore ɗum no Seydi Thioy aduna ko golle de ndeysan Boubou Demba
mawni men ba amadou tukkal malal eɗen gandi maw joɗɗo e plateau ya Demba Abou Sow wonko la police de pulago moftama bon gatti kay Dakar de bisimilla maw joɗɗo maw jotorɗo kadi kuli bali Samba Hamadi Binta inchallah sabu darde amen wonko ummana ko yo fulɓe ndendu aɗa andi so hawre welede jomiraɗo eɗen jogui anniyaji ma en mbaɗɗo jammaji pinal ɗo e Dakar capitale Sénégal aɗa andi la police de pulago yuɓɓinino jamma fantan yirde pulago tawa ko jokkodiral pelle men jibinta ko ɓamtare eɓɓoje mum ne joga so wayni Tidiane hamme Samba Idi Malik Samba Tidiane soñan ndungu wallahi ɓuuri men e muuña bonnani leydi français soñan Tidiane soñan ɓuuri ñande kala yo ñande kala ɓuuri makko Basirou Ceerno Demba Diallo Demba Dieynaba Moussa Mamad Daɓɓel Moussa Bi Fadimata Moussa Amad Tafsir Laha Hamadirou Mamad Takko Ali Besel Diallo Ali Mouta noddir heeɗo Demba Thily wallahi mo limi kala juumat fulɓe gaccene min hakkete nafoɓe ne kewita yewtere nde ne faadi mamin gartu hen noon aduna noon woni hen haari ala hen toyɗo ko mbaggo worɓe ndeysan tinnoɗen e pinal men nde wonno sanani leñol ko pinal mum e ɗemgal mum wallahi so pinal maayi ɗemgal maayi leñol ngol maayi mawɗo gorko min kalde o wimi bakari tukkal saɗa haɓoya e leñol binta coya woto naw fetel woto naw jaasi ndeysan o wi ya tan jara wardude pinal leñol ngol sabu so pinal ngal maayi tan e leñol ngol maayi andi kadi emin jettuma e darde mon e mogoji ɗi mbaɗa toon woni théâtre uji ɗi mbaɗa toon fesede rendo ngo wallahi poy dental ɓiɓɓe calaga e gale yamar bouke jeejego gardugol Mamadou Mari Ly toyte Belgique wondude Barou Sarr ko nonne kadi Aissatou Amadou Ly selli si ko nonne kadi salmine wondude Saydou Mbocco kodi so jama soja Samba Diom fo toyte leydi France l'homme l'intellectuel l'homme de tous les temps kodi sall min calmini ɗon e Aminata Thiam ko nonne kadi grand meɗen Saydou Dat toyte France wondude cuɗɗiri muɗum on mana omo ganduɗa ko Kadiata Sall eɗen calmini ɓeɗen juuroɓe Abou Ba walla kam mbi Samba Faawru ɓuuri dowlude e calaga e gaale goɗɗo toyte Italie mbeɗa min calmini mbeɗa min juuromo e dendagal mana jogoli nayi windere ɗo mbawɗo wonde foof yeeɓoɓe anide émission DSTV tawi kadi ko Faawru Fouta Demba Abou Sow heewi ɗo wonde moɗon e min calmini min juuro moɗon Dawoud Samba Ndourwane noon PDG OMVG gorko ko barkewi Thile weɗe ndiyam moƴƴo gaari ƴogoɓe woni ɓuuri foof eɗen beltiniramo oɗo poyi ko nonne kadi Adama Sow joom leeraɓe toon to États-Unis d'Amérique wonde e sawnu guital eɗen beltiniraɓe hannde tigui rigui oɗo poyi mana gabbe kañe kalisa no belirta sedde heɗade ni ko noon oɗo poyi anide wiidata heɗade ko noonne kadi guelaji Sow gonɗo e Dakaru Ndiaye lamorgo makki Kombo Cimbo kamɓe fof hannde eɗen beltiniraɓe hannde oɗo émission Faawru Fouta wondude anide grand men kamen Ali Wadde e professeur Baba Abdoul Mbaye wondude kadi professeur Bocar Dieng toon to États-Unis d'Amérique kadi gorko pullo mo kasga ɗum ɗo noon woni poyi bandiraɓe joni noon Bakary Tukkal amin nana wambaɓe suudu paate wambaɓe ga e wambaɓe to holno ɗum wayi holno ɗum sifri hol wonɓe wambaɓe suudu faate wambaɓe ko hinde wotere tan wambaɓe gona kinde ɗiɗi gona kinde tati aɗa andi leñol ngol mi wima ko gotol mawɓe men pecci kinde ɗe ko sappo e ɗiɗi kinde mecca feccodata yimɓe kono ɗemgal ngal ko gotol so wiyama bambaɗo kala jeyaɗo ne wakki hoddu welma mettuma wiye bambaɗo nene yaaha jeyaɗo ne jooɗe guese ne saña welma wiye tuma wiye maabo o nena tawaɗo ne jooɗe mbaylen tafa welma wiye tuma wiye baylo o nena jeyaɗo ne ardi hoore nayyi walla baali wiye pullo gaynako nene yaha tawaɗo e hoore laana wiye cubballo o nene yaha so wiyama bambaɗo wonko wimo bambaɗo wona hoddu ndu tan en jubbat hen seeɗa noon seydi Ba ɓinguel bambaɗo so jibinama ne jogui no waɗante halisan hol noon ɓinguel bambaɗo so jibinama ko ardi fo to wi e to ewi ɗo ha gore hayso galle mabɓe ne waɗi woydu o heewi ko ñaganoyde looɗe jeeɗiɗi o lootire ɗum o fokirte o heewi ko toɓɓirede kosam mbeewa matawde mawɓe men teskade mbeewa ne kosam mbeewa ne heewi cellal kadi bambaɗo yiɗa ko wonde ɓayɗo aɗa andi mbeewa natta wuuro yimɓe tinani yalta wuuro yimɓe tinani so wiyama bambaɗo minen jeeyi hoddu ndeysaan ko labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba noon de heewi wiyede eyyi so wiyama bambaɗo ko hoddu ndu kono kadi bambaɗo ko hinde nde ko hinde e nder leñol ngol no mbirata o ko cubballo mbiya o ko toroɗo kanko woni torantewoɗen mbiya o ko maabo mbiya o ko ceɗɗo o ko sakke wallahi
mbiya o ko sakke somi haali ceɗɗago mi miijo jeng samba berkeldi en mangan jibi sada bocar lamin en jegmi ka berkeldi en bertidiro jibi foƴor toon to leydi France ɗo dendagal ceɗɗago min calmini en jibi feƴor ɗum na salminama jurama Demba Abou Sow ko noon ceerugal kinne ɗe ko sappo e ɗiɗi goto fof wonto heedani rendo ngo ndeysan ba kali tukkal Allah jarama a jarama ɗo ete leeri a settiri ɗum no neɗɗo sittironto ande coddi kange gorbande kalisa kono woni no kalduɗa hono kaɗo neɗɗo haalande saabu eɗen gandi leñol fulɓe société o ko goto ko kalɗa ko ene selli no fewi ko holno yimɓe poti wurdirde moni fof yiiɗo meccal no wurdirta oɗo ko baylo oɗo ko bambaɗo oɗo ko sakke oɗo ko ɗato baɗo hunde fof wi konta société to fof ɗemgal ngal kongal gotal tan pulago ko gotol tan hettoto noon ko moni fof waɗirta holno wurdata e goɗɗo o min mi adda ananide joguimi ko gawri mi addami tottuma ande bakkoɗa hodduma koɗanami kono weltinami mi siftoro hanki ko taniraɓe mbaɗatno oɗo ko baylo ni joguiɗo e heedanma andene kadi joguiɗo keedanɗamo kono noon worɓe torrotoɓeɓe a faamide mana ñagortoɓe ɓe ɓen ɓe garani de jangga defte ɗe tawi noon hay sinno ko wona waɗa Demba Abou Sow ɓe ɓarani alqur'an o kono noon ɗen mbiye kennama e jumaji e jamaji kono noon taw fof noon ko ɗemgal ko gotal leñol ko gotol taw noon ko mecce tan ceerno yimɓe ɗum no selli tan ɗum noon ba kalidou tukkal Allah jarama a jarama e nder oɗo poy mi sinno ko saga men ni omo wawi yadɗo ha ɓawa jongo par ce que oɗo poy amin gandi ina naati yimɓe ene yimɓe no fewi ɗum noon bisimillama daña ko natanɗa men e jewte an andi ko jiɗɗa addande Demba Abou Sow université fof ne huccite men mbaɗi meɗen esi meɗen ba Sadio Seydi walla mbiyen Sadio Thiome on woni joom galle Fatimata Kalidou tukkal malal omo hetti en o saaha omo huccite meɗen en calmini université Cheikh Anta Diop duɗal jaaɓi ha tirde worɓe fulɓe dariɓe toon en ɗaɓɓuɗe gandal dendagal étudiaji ɗi fof en calminiɓe aɗa andi gandal worɓe tato ndendino e laawol eɓe jaaha eɓe ɗanno ɗum noon eɗen mbasi yo leñol ngol ko arti fof janggen aduna weeli metti ko jangguɓe gardoto jangde woni foof goto o faɗɗi leydi mumen fof oya ɓuuri leydi mumen fof dowla oya ɓuuri leydi mumen fof gandal goto fof wi ne yiiloyo ha yiya ko ɓuuri ɗum ɓe jeeyi ha hunde juude ɓe kawre mawɗo goto o salmini joɗɗo o wi hol indema on haali wi ko ƴeewoyta o min mbiɗa yiiloyo hami yiya holo ɓurɗomi yode o wiya koota aɗa andi ceddo kala ko neɗɗo yooɗi sa lelima a hirtaki a fini a hasitaki a ñalle a wottaki tan mbadi ndi majjat o wiya hon ñande keyɗuɗa fof mbadi ma majji o wi joom dowlo woni joom martaba neɗɗo gandaɗo naneteɗo o wimo yaa koota ñande jaaɗa ta andaka fof martaba ma majji ko ma guinnitoɗa o wimo gandu o ɓennu yeeso an ñande jiiɗa ɓurɗoma gandal fof ka ɓeydiɗo alhaji Samba Jengude o wi bakali tukkal sen ɗo waɗani ko foti ko waɗata koko fotani ko tamaman pulago dendagal leydi Sénégal galleji diine ɗi kala ardiɓe ndeysan pinal dendagal ministére uji ɗi député ji ɗi maire uji ɗi tamaman leydi Sénégal biyowo o ko pullo biyowo komi jolfo biyowo komi séréer biyowo komi ceddo eɗen gandi Sénégal men enen fof jiidi yumma jiidi baaba ɗum noon nanggodiren ɓamten leydi men wallahi ndeysaan goppen ceeram ceerago goppen leñamago ganden enen fof jiidi yumma e baaba jonnen koddigal men eɗen gandi are hadis kay sahabaɓe cikkino so neɗɗo maayi ko koddiɗo mo ronata ɗum hakkeno annabijo tiniri koddigal wadde tinen koddigal Bocar Alpha Salif Simba Samba Souleymani Ali waw gorkonduyejo momi haalata lawol gotol o Sidé Diala ñague ñawda ñalade jamɓoy so jaɗen kala so guelel palel so baru Samba boyani sawda Khadijata Abdoul Diallo ina hettimo ɗum no fewi wondude ceerno ba sohnaji muɗum no wiyanide sohna Maymouna Abdoul Diallo wondude mawnumo mo ganduɗa wiyete ko andi ko sohna Hadjitatou Abdoul Diallo jaati tigui rigui aɓe ketti eɗen jiiɗo tigui rigui calminali mabɓe hande haɓe gandi kamɓe foof aɓe cofi aɓe belti aɓe beyti ɗo hande ɗo Faawru Fouta bismi les invités de marque tigui andaɓe jognayi windere bakali tukkal bondide ba boubou dema mala e sete muɗum ɗo ɗo kalɗa kawɗo haala aka naati min no fewi aka naati windande saabu ko waaju jokkowo e ndam a haali haala jangde saabu Seydina Ali akaramallah wajhu teddugal Allah wone muɗum o wi neɗɗo so tawi an a wuure dow leydi ndi hay hunde a andani hay hunde a janggani o wi wonde ka mayɗo muso a wirnede tan neɗɗo mo ala gandal mo janggani andani haydara famani haydara on kañum sifrete tan ko mayɗo wona jomiraɗo subahana taala adi wiide Mouhamadou ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko igara janggo ndeysan
min calmini hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Faawru Fouta après emin ñaago yo Allah nawru galle o Demba Abou Sow emin jettuma e darne ma Boubou Demba Seydou Ba gila eɗen Madina Gounass wuuro diine Sinthiane Cheikh Siraji diine ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou Ba yo Allah yoɓanne mom moƴƴere eɗen jokkodiri e Demba Abou Sow kaalisaji ɗi neddama yaade Madina Gounass lappol seede pulago Allah waɗi mbiɗa yiɗon holori en naati ɗo e Dakar capitale Sénégal bisimilla moɗon jettoɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗo e DSTV e Faawru Fouta emin ñaago yalla nawru golle ɗe yeeso galle o kadi ko galle potal wona emin jeeɓa naalankoɓe bismeteɓe ɗo ɓe emin cifra awluɓe ɓe emin ƴeewa seereɓe ɓe gueɗɗiyankoɓe Demba Abou Sow jokku golle de ganda leñol ngol fof ne weltanima ɗum noon ko message momin kadi caggal min jettinma min mbima ya jokku golle saabu neɗɗo sone golla ko moƴƴi yo wiye yo tinno tawde so waɗi ko boni ko Demba Abou Sow ko noon de ceɗɗo wallahi Seydou Ba Allah jarama no ɓuwnirɗon hannde ɓerɗe amen ni yo Allah ɓuwnir noon ɓerɗe moɗon amin nde wonno a haali haala ka wonɗo keedan ɗon leñol ngol wonɗo mbawɗa yettinde ɗemgal ma taw ɗemgal Demba Abou Sow yettaki toon kono noon holi ɓen ko waɓe hono moɗon fañilel hamɓe min ñagono mon Allah yo gurdal ɗum juuto wonde e cellal kisal saabu so on jii elimani Boubacar Saydou Hunta Racine en Allah mabtou Qadri Kane en yaali Cheikh Silimane Baal en han jontiduno hanki koye wambaɓe jontiduno koye awluɓe jontiduno ko hanki koye cuɓoloji kono noon jamanu fof kadi e worɓe muɗum hande ko onon daari position kono e oɗo position mo daari ɗon ko onon ƴeew onon goni porteur de voix e nder rendo pulago surtout réseaux sociaux o no wayni wonko yiyete ndeysan ɓerɗe yimɓe fof muusa hen holɗum hande won tan ko poɗɗa hande wadde yimɓeɓe beltonoma jaɓanma teddidirma kono noon réseaux sociaux haala pulaar mbi neɗɗo dañita ko tengade de ha haɗanan ɓuɓri kono hoto dañ tengade kay ha ɓuuco gandima on wasiya ko wonoɓe sociaux ina ñigodira ina toñodira ina ƴettodira ina gaybodira par ce que janggo e jaam mamo ñingɗa o mo toñƴa o ma on pottu janggo e jaam o ndeysan o teddinma deke noon sociaux o ari tan ko wallude meɗen o ari ko yen jokku en enɗemeje meɗen o ari ko yen tindina en diine meɗen kono noon horo naatene sociaux eɗen gaybodira eɗen birtodira eɗen toñodira ɗum no fof rendo ngo ene foti wattade hakkille surtout ko faate TikTok surtout ko faate Facebook e dendagal gueɗeji wonko aɗa yiya hen tan wayata kono an waɗi ɗum ni tawno ndesa ala ko mbawɗa hen ɗum noon ko wasiya faade leñol ngol e dendagal kala kutorto ɗum andu ko poɗɗa wawde haalde andu ɗo poɗɗa wawde haalde andu kadi ɗo kalata ɗo nde wonno Seydina Ali akramallahu wajhu o wi lisanu ko astatuga in toɗo luɓuhu o wi ɗemgal ma ngal ñamirta ngal kangal lamsinto ɗum ɗo ne weeli walla ne haaɗi walla ne lammi kono noon ɗemgal ngal kangal kadi woni mbaroji ma wonko aɗa haala so tawi woni ɗum yalti e réseau maɗa yimɓe ñimma goppirma sababude kaɗo haala bonka saabu ɓe mbi haala moƴƴa e haala belka ɓe mbi way kono hakkude usine pewnowo pot jardeteɗo usine pewnowo pot samburu hay pot samburu ina wawi ɗo joni joni yaltude o muule joni joni o jooɗo pollode joni joni wawi muule ɗo yalta ɗo joni joni kono pot samburu o hayso hutoraka a ƴettatamo jardama kono pollode o hayso ɓooyi o woni hitande aɗani ɗum ɗo ko pollode jardama deke firti ko haala bonka e haala moƴƴa ko ɗo serdi ɗum noon bandiraɓe batten hakkillaji poɗɗen ko andude ko poɗɗen wawde haalde réseaux sociaux TikTok Facebook WhatsApp ɗum noon ndentaɗen hen no fewi mbaren sese mbaren jaam jaam gueɗal martaba ko Allah rokkata ɗum noon Babou Demba Malal daña ko ɓeyduɗa hen saabu eɗen ɗum gueɗe kawƴe Demba Abou Sow a haali toɓɓere nde min kirjinte aɗa andi somin gummima ɗo joni min gandi yirtoyade koto gorko duweji to Bocar Alpha Salif Samba Silimani Ali Waw o jeeya ko leydi Mali ñooro nokku no wiye Kolomina o jooɗi ko Bamako Sebininkoro o woni jaatigui lappol seede pulago e leydi Mali ɓen worɓe fulɓe ɓe darima ɓe mbaɗi junggo e junggo mbuuɗo e mbuuɗo haaɓe darni télé fulɓe woni Pinal TV télé gonɗo Bamako Pinal TV hande gaddi mi yi ɗum ene yeeɓe windere nde kala Pinal TV hande ko ɗum ɗon min mbiyata golle lappol seede pulago e miijo ngo fewja koto tingiral ɓamtare fulɓe yetti yontaɓe leñol fulɓe gila emin e Facebook WhatsApp o aranani en ha to gonɗen ɗo min meeɗa yiide toon ko gaccini min meeɗa yiide toon jaaba jabto min meeɗa yi toon dugo e ƴattoje ko worɓe fulɓe yontaɓe dariɓe gollude goni toon ko kalɗa ko gonga aɗa andi WhatsApp no wiyete warsaro maro haala hen fo haal jaam WhatsApp warsaro ɗum noon waktude kalata nde
eɗen mbasi o leñol ngol sa woni dingiral neɗɗo haalima hen ko fewani tinno an ɓi pullo wakkude mettindade woto jaabuma yaha dose ma tello ha giwa e fitina gara kalda hakkille saabu a haalade whatsapp walla e facebook walla e tiktok ɓiɓɓe taniraɓe tawa ɗon gusten jenni e nder leñol ngol wallay ndeysan mawɗo goto min kalde o wi neɗɗo jooɗo jiya tarode mamum no yani omo ronki fewnde o jooɗo tan waɗa ata weero lowole sani wi e makki gollani leydi ndi ndeysan wallay ndeysan taw noon kanko tarode ma makko no yani o fewnani e canali noon so hoɗama en ciftata en kiɗo nayyi ba amadou kala gorko e galle hayre wonde ba amadou kala canani o koye teddugal ma e Demba Abou Sow Aminata Ndiaye de mataw omo wi en hojomaji ɗi ndina nanguire en heddi 6 minutes e Yaya Dembélé ina salmina mon no fewi Babou Dembala Yaya Baba ñokoro gandel makka mboni wallahi nan tan o wiyami sa yi yettina salminago mbeɗa yaha galle joni min waɗ hen en face à face aɗa andi waktude jooɗima e yewtere nde guddirimi ko Dembélé Demba ala tan paari Demba ñokoro ko mawni ko kamɓe yiidi yumma e Baba ala ko min baddani Dembélé Yaya ñokoro min calmini dendagal doori siré sam makka gangel makka mboni mbiyanmi wuuro alɗuɓe to julɓe ɓe goni salle gueji ɗiɗi mbaɗata deɓele mamin gartu noon Yaya Baba ñokoro e mbadi gondi ndeysan ɗo ko canali mo sanani santata tinnoɗen gollen nanggodiren ko rendi huule ko rendi herse ko rendi ittane gueɗal hay ɓi pullo goto woto joɗone yenna ɓi pullo bandume réseau sociaux wiide kaari gollani so wiyama fulɓe ndentani min jaɓani so wiyama fulɓe gollani min jaɓani so wiyama fulɓe janggani min jaɓani so wiyama fulɓe ballani min jaɓani ƴeewen diine l'islam mo taguireɗen sababude mum o ko fulɓe carimo caakimo e nder aduna he wona e afrique tan hande fulɓe goni président ji fulɓe goni député ji fulɓe goni ministére uji fulɓe goni halifaɓe hande e diine l'islam e janggeli ɗi kala Binta Thioye so neɗɗo wi fulɓe janggani min jaɓani de wallahi min jaɓani seɗɗa Bouda Samba Almami Bouda en jiiɗo salminago makko ndeysan en jeehay mana appel aji makko omo waɗa men signe wonde omo yeeɓa émission toon to France goto e mabaji Fouta eɗen gandi noon mabuɓe so kalama Cheikh Oumar Fouti tal jamanu ɗum hanki yontirno koye mabuɓe ɗum noon Bouda Samba Almami Bouda to leydi France min jii tigui tigui participation ma e émission amin gandini kadi aɗana waɗa face à face e nder émission Faawru Fouta Demba Abou Sow hakkude muɗumanide e lappol seeɗa pulago ɗum noon Bouda Samba Almami to leydi France min calmini min juurima e dendagal ko woni e ko ɓati fof min calmini min juurima ɗumen amin gandino Seydi Abba Sarifa ɗo woni fof tigui rigui mana e hande ine welti weltare no fewi hade min waynodirde e moɗon noon ɓeɗa andi ɓoyata min waynodiri e moɗon kono noon kala e moon yiɗɓe jokkodirde tigui tigui lappol seeɗa pulagu nde wonno moni fof wonɗo heedere leñol ngol ɗo moni fof wonko wawi firtande leñol ngol ko aduna o ko noon sifori ɗum noon so jiiɗi jokkodirde lappol seeɗa pulagu to banggue pijirloji moon to banggue jewte moɗon to banggue e fayidaji e yuɓɓinde culture pulagu oɗon jiiɗi jokkodirde mabɓe mbaɗe 77 806 95 39 ɗum so on ƴetti on numéro ma on keɓ ba kali toukkal walla ba boubou Demba Malal 77 432 01 27 ɗum ɗo woni numéro ba kalidou ba boubou Demba Malal mbiɗen ko 77 806 95 39 kali toukkal ba onon rendo diaspora Sénégal TV joguna e windere soɗo jiiɗi hebdeɓe tan ƴetteɓe oɗo numéro inchallahu taala so allahu rabbi jaɓi jaabima inchallahu rabbi Basir Mbaye Seydi Mbaye min calminima e Biram on ɗo ko Racine Mbaye e Biram Jemme Hamna Sama Kharilla grand mécanicien SAD ñun ñoo bokk entreprise sama grand la ko bu baax la ku mun a liggéeyam si wàllu technique en matière mécanique sunu grand la mooy Birame Jemme grand mécanicien SAD entreprise SAD maa ngi koy nuyu di ko bëggee si émission bi gis naa commentaire am fii si émission Demba Abou Sow Faawru Fouta kon nag Birame Jemme ñu ngi lay nuyu bu baax ak sunu invité yi marqué yi mooy kaari tukkal ak ku nga xam ne mooy Ba Boubou Demba Malal ñu ngi lay nuyu bu baax wonte o mo ganduɗa ko Hamma Ba walla Hammad Boku
Hammad Bokum min calmini min juurima woni fewi sanne sanne ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum min ji commentaire ma huldema weltare hande émission wondude tigui tigui Racine Mbaye min calminima ɗum min fewi min juurima moɗon hade hay hunde noon mbaynigu battidigu inchallahu rabbi taw kono banggue émission meɗen ma en batte kadi émission ngaji goɗɗi so allahu lamɗo jaaɓi jaabima ɗum noon konngol ma battidigol puɗɗorde to Binta Thioye holko mbawɗa wasiyade konngol ma battidigol tan émission hakkilantagal ma ko mbawɗa wasiyade leñol ngol kam mbari teddugal Samba Daf bandiraɓe ko noon tigui ɗi message uji moɗon ko mbiyeɗon rek yon ɓeydo wadde abonné sen meɗen DSTV wala numéro uji nan ɗon kala jiɗɗo ɓurɗo belɗum nodda babiraɓe men sofare men kadi mi calmini camara men woni Ami Ndiaye debbo mo Agnam Goli wallahi cameraman de sivina danan bi debbo fotini hen waaw vraiment ko mun liggéey am na vraiment content na si moom lool machallah vraiment salmini kadi yayam onnon Binta Ba to de Agnam Goli kala fat so Binta Thioye da salminama on calminama ha wuli moƴƴerale moon golle Thioye ɗum noon bakali toukkal e wonde Boubou Demba Malal e konngol mon battidigol inchallahu rabbi mbaynodiren émission inchallah en wayno hankadi o natti wondude gaz sallahu lamɗo jami jaabi Demba Abou Sow Seydi Ba aɗa andi mi haalnima télé Pinal TV o ndemin puɗɗoto golle ɗe addi golle ɗe ko so Abdourahmane Amadou Tidiane noddirteɗo yelle wonde so Abou Ibrahima noddirteɗo Samboy Diallo Abdoul Bakary leydi Côte d'Ivoire yettido golle ɗe jettiɗo aɗa andi ɗum ko golle ndeysan ɗo ko gambaɗ ɓe teddungal Daf Samba Mbooli Daftara meɗen e teddungal ɓi jawanɗo kala to wawi wonde e Seydi So ko ardi fo en puɗɗorima bisimillahi eɗen gaynira alhamdulillahi kala keɗiɗo hen ko hawranani ɗum min ñaguima yaafuya yiɗɓe lappol seede pulagu noon kala mo nanani ɗo inde mum yo jaɓan min gandu ma are jewte men garoje ko fayi ko e nagge heddata e barmi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe émission Faawru fouta ko ni wayi hande wonno invité ji meɗen ko bakali toukkal woddude Boubou Demba Malal tawi hande no duusi meɗen to banggue juɓɓinde e jamma Binta Thioye kono noon staff Boubou Demba Malal woddude omo ganduɗa ko Ba Amadou Toukkal woddude omo ganduɗa kadi ko Samba Coulibaly hande ko kamɓe goni mawɓe duusɓe hande anide bakali toukkal woddude anide Boubou Demba Malal mi ñagono noon Allah yo Allahu junnu gurdamede wonde e cellal e kisal nde wonno ɗo kedanɗo leñol ngol ɗo way kono hakkude dunde e mbarodi ne reeni dundu kadi ne reeni mbarodi nde wonno so tawi neɗɗo waɗi cakka ka yooɗi kono lasli makka ko baylowo saabu ko baylowo ɓeeti holko foti fodde e daade ma anide o soppi kaño kono noon hol jamɗe coppoje kaño soppora kaño de ko jamdi ɓaleeri deke noon jamɗe coppoje anide mana kañe o ɗum woni mana wawene Boubou Demba Malal nde kalidou toukkal en ɗum noon eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu taala o yo Allah junnu ɗum ha juuto beltinirɗon leñol ngol ni kadi yo Allah weltinir mon saabu ɗo keɗon ɗo machallah ina yaajani pulagu ina mana ubbitana moƴƴuɓe ko mbanno hanki andana yimɓe ganda holko jamanu hanki o wonno jamireji e waliyaɓe holko gurduno hanki deko noon fayida muɗum tan ko yo Allah junnu gurdam wonde e cellere amin gam bakkite Demba Abou Sow en jetti Binta Ndiaye noon e Ami Ndiaye Seydi Ndiaye golle makko joɗɗe golle makko latude kanko heede camaraji ɗi omo sakta ɗum e windere nde ha leydi Congo to Diallo Bayel Djibriru en ha ɗo e Dakar capital to seglam en Ba Ibrahima Mbooli en to leydi Côte d'Ivoire dendagal yeeɓi yankoɓe kala mo nanani ɗo indi mum yo jaɓan min gandu min nangui aadi inchallah min mbayrata galle o saabu so wiyama Faawru fouta e ko Faawru ndu won ko moftani en jaati ganden pini men e gande men ko ɗo goni emin ñaagui kadi bandiraɓe kala yo mbat abonné mbatta hakkillaji mum kadi oɗo galle en fof ndenden kadi nangoranen galle o mbaɗen hen gandal men mbaɗen hen jawdi men mbaɗen hen pinal men e nannen e télé o satellite o watta yeɓede nokkuji kala saabu ɗum ɗo ene jeeya e ko ɓamtata leñol men e eɗen gandi eɗen goya hewɓe ne mbiya ɗemgal men haalaka e radio ji haalaka e télé ji ɗum noon télé ji men neni radio ji men neni mbaɗen hen jawdi men mbaɗen hen gandal men ɓiɓɓe fulɓe yo Allah won ballo amin ya ilahi
jarama